weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to poste balaje fello jerbowola Sinthiou Amadou Mariama dogo hebbiya kañaɗi dawalela rufi awdi sare Demba Wulli Weste bafata kon waktu yoni ha to Bay Sambula kame Gadiaba kaƴela ene jiya e gardede kabruji mena to leydi Sénégal ñawowo Demba kanji huccodiri ñalawma hande o Khalifa Sall kono jaɓanaka yaltude no CEDEAO wiruno tanto leydi Mauritanie jayde witende Sahara Media holliti wonande duwoñeɓe ɓe leydi Mauritanie kamɓe ɓe leydi Algérie potiti ñalawma hanko tonto nokku biteɗo PK 75 gam yurnitade kerola hakkude Algérie e Mauritanie tanto leydi Mali la cour constitutionnelle yurnitima ñalawma hanko maɓe ƴettu kene fota wonde ujunnaje tato e temedde joyo suka gam ko fate banggue kawguel e nder leydi ndi tonto leydi Guinée Conakry tonto laaɓe kene fota wonde sappo e jeetato suka nanga toon caggal on wadde ɓe janguji e nder laaɓe hoore mum kame guyka e yeyde huuɗo ɗayno koko tonto leydi Côte d'Ivoire laamu leydi ndi oɗo saaha ƴetti peeje peccole lawol o foye bowañe fadde to bo wallaɗi diwoje gam ƴettude nden kay kisal hadde yogay accident ji kabruji mena jolam jaberi ko haali Abouba watto gonɗe joni jañoɗena kettude kaburuji mon e demgal Pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jaslare sappo e jeetati mars hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati kabruji men ɗemgal Pulaar toon to leydi Sénégal subaka hande o Khalifa Sall nototima taw kadi ko noddando ñawore makko tuma nde hujjikintoɓe mon ɗaɓɓiti wonande laamu leydi Sénégal walla ni ñawoɓe leydi Sénégal oɗo saaha mo gonen yo kormo kuule CEDEAO caggal nde CEDEAO holliti tonto Abuja lamorgo leydi Nigeria oɗo saaha mo gonɗen biteɗo Khalifa Sall dumbaɗo e nder leydi Sénégal yo ɗaccite jagguira koko fate banggue dawrugol ko wona ɗum kono ñawo biteɗo Demba Kandji ñalawma hande o huccodire Khalifa Sall kame hujji kintoɓe mum kala caggal nde ɓe ketti kamɓe kala ɓe kettodiri ha gasi kanko ñawo noon o rutini Khalifa Sall tonto kaso wo jaɓanani wonande CEDEAO ko wino Khalifa Sall foti ko ɗaccitede ten rotte kene feta wonde capanɗe tati ko fayi million taw kadi koye koppreje franc CFA ko wona ɗum ko noon wonnoɓe sal gam arde hettade nde ɗo henna ñawore kamɓe kala ɓe dañi wullude toon ha waɗi gulali cattuɗi no fewi caggal noon jaam e kisal arti e nder suudu ñawore nde ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale jagorɗo hakkude leyɗele mo leydi Gambie biteɗo Mamadou Tangoura yettima toon to leydi Sénégal joɗodima e hoorejo leydi Sénégal hono Macky Sall ɓe jewtidi ko fate banggue jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi hakkude leydi Gambie kame leydi Sénégal oɗo sahane teska ndiyam taw kadi ko moƴƴam ɓuɓɗam ene yaha hakkude leydi Sénégal kam e leydi Gambie kala joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaa toon to Ganjola tonne kadi ko laana yuwi toon ñalawma hanki o e nder laana ka noon ne wonno hen yimɓe jeeyo taw kadi ko yanoɓe awoyde hen ɗiɗo noon jolima hen goto yarano koye duuɓi nogas e ɗiɗi on ɓandu mum yitama ne maayi goɗɗo noon majji haɗo goɗen suwa taw yitede kamɓe kalan ɓe jeeya koye wuuro witego Jabela en neldi duwaw dendagal ɓesgoji jabelnaɓe kala ɗe mbiya bandiraɓe tan yoɓe ndentoɗo saaha so yonti bempeƴƴe mawɗe ne kewi arde sen so gari kewani ɗaccude laana awƴal haalaka motora ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen Modou Diagne Fada taw kadi ko gardiɗo landa yeesala gonnoɗo e laamu Abdoulaye Wadda kanko noon o holliti aljuma parɗo henno hoorejo leydi Sénégal ne bismimo toon to galle lamorgo to kanko e hoorejo leydi Sénégal maɓe jodda ɓe jewtide yogay toɓɓe ko fati hakkude landaji ɗiɗi ɗi landa yesal kame landa APR oɗo saaha maɓe ƴeew so tawi man mbawa waddude junggo ya fandu gam gollade e gollanade leydi Sénégal kala joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal woni Abdoulaye Wadda yaltini konngol mum to wonde o jokkodire ñalawma hanke o jaydenke mo leydi Sénégal bite Ahmed
haydara taw kadi koye jayde witende Zik FM ko hen tigi ɓe jokkodirno guila toon to Duha lamorgo leydi Qatar kanko Abdoullahi Wade noon o holliti wonande hoorejo leydi Sénégal Macky Sall so tawi jaɓanani Karim Wade beele jee e sungoji paaɗi ɗo hen ɗi kañum e Khalifa Sall kala ko baɗo e rango nder leydi Sénégal kala gam rendinde sukaɓe yonɓe no fewi jaaha toon to jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi mbawa duppude kala ko fate banggue ɗereji sumgoji leydi Sénégal kala ha joni toon to leydi Sénégal keddoto ɗena ma en kaale min taw kadi koto ogirde kanŋe toon to Kédougou taw kadi ko gardiɗo cetal ogirde kanŋe mo Kédougou biteɗo Ousmane Cissé kam tigi woni gardiɗo golorgal ngal o holliti oɗo saaha mo gonɗen lamu leydi Sénégal walla mbiyen Sénégal wasi kene fota wonde 4,3 tonnes taw kadi ko kilo kanŋe saabi ɗum noon ko golorgal ngal wasde tigi toppitede no hannirta ni caggal on teskede wonande ogirde kanŋe wonde toon to Kédougou ene teska noon kalimi kala temedere hen capanɗe jeegomo ko hoɓɓe tene kadi gollal ngal suwa taw garɗinede no foti wawde yarude ni hen ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaali yeeyoɓe jeere Grand Yoff mo Dakar ɓe kolliti yidde mabɓe oɗo saaha mo gonɗen ko gollorgal ngal leydi France taw kadi ko magasin mawɗo no fewi biteɗo o soya yo yaltuɗon ha laaɓa ha wiye ceer yo uddu kamɓene koɓe dariɓe darde tindilan e gardugol Modou Dioba yeeyoɓe e jeere Yoff yidde mabɓe oɗo saaha mo gonɗen ko oɗon magasin biteɗo soya yo iwɗon ha laaɓa ha wiye ceer yogay Sénégal namen ko fecciɓe yoga en mbi ene foti iwduɗon beele Sénégal namen mbawa yeyde no hannirta ni ha tente wonɓe e ndeɗon jeere won hen wiɓe fotani wonde ɓayde ɓen ne jooɓa droit ji men tene ko yeeyoɓe tene kadi ko gollinoɓe ɓesguji leyɗele ɓesguji leydi Sénégal naɓe kala sen gewi toon to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie toon to leydi Mauritanie jayde witende Sahara Média holliti wonande dadiɓe hinde douane to kadi koɓe leydi Mauritanie kame dadiɓe hinde douane ɓe leydi Algérie ɓe potiti ñalawma hanki o to kerol hakkude leydi Mauritanie kame Algérie nokku biteɗo PK 75 gam siftinde on jeetati lewru novembre hitande ujunnaje ɗiɗi sappo e jeeɗiɗi ko nden tigui sifande waɗi e nder leydi Mauritanie wonande hakkude leydi Mauritanie kame Algérie maɓe guddit kerol gam doñeɓe mbawa jooɗa toon gam kadi sembolinde jokkodiral hakkude leydi Mauritanie kame leydi Algérie wonande kay wawde wostodirde ko fate banggue cogguji jeeygu beele kadi newna wonande yeeyoɓe Mauritanie naɓe yaade toon to Algérie yeeyoɓe Algérie naɓe yaade leydi Mauritanie beele kadi ne wona ɓamtare wonande kadi ɓamtare diwan kame finoɓe nder falde nde kala tene kadi tekkinde nden ka e kisal wonande nokkuji ɗi kala joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaala jayde wiide al akhbar ɓe kolliri wonande nokku biteɗo Timberera ne tawe nder leydi ndi toonne kadi kene foti wonde 40 kilométre hakkude mum wuuro witengo Busta wuuro Busta noon ñalawma hanki o ko ƴiwonde mawde largui toon ha ganduɗa collège aji gonnoto toon o kay boni kame yeeyoɓe jeere wonde toon to Busta nden jeere kadi boni ha laaɓi ko wona ɗum ko kuɓeje kewɗe ɓakkitima jeehi boli mumen kamɓe noɗo saaha mo gonen yidde mabɓe ɓe berti juuɗe faadi laamu leydi Mauritanie nde wallataɓe caggal nde ndeɗo hen caggal nde ngoɗo toɓo jippi toon ñalawma hanki o bonni toon bonande bonde no fewi joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde witende muri actiɓe kolliti wonande ambassadeur mo leydi France joɗiɗo toon to Nouakchott biteɗo Joël Meyer kanko noon hokkiri de madiyuji walla min o waɗi décoré kene photo wonde officier ji ɗiɗi taw kadi koɓe leydi Mauritanie biteɗo Ibrahima Val kame Cheikhouna Woldo Elga kamɓe noon ɗiɗo ɓe dokkama médeyuji caggal on teskeɗoɗo Ibrahima Val jeeya tigui ko yimɓe hirjinde wonande G5 Sahel ko wona ɗum ko non Cheikhouna o on kadi haɗino hitande ujunnaje ɗiɗi sappo e goho wonno koye lewru février haɗino kay ambassade mo leydi France yanede e nder Nouakchott tuma kay nde werla goto rimda pettoje ha teddi taw kadi jogorno wadde ɗum ko cetal bitegal akmi darade taw ko haɓade yimɓe yonɓe no fewi taw kadi ko jeeɓe toon to Occidental ɓe boni noon ɗeɗon pettoje ɓe nanggui wonnoɓe hen ɓe oɗo saaha mo gonɗen ɓe mbaɗama décoré e dow inde hoorejo leydi France woni Emmanuel Macron ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen jayde witende ami holliti wonande syndicat ji heedanɓe safroɓe leydi Mauritanie kamɓe e hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Ould Abdelaziz ɓe joddima ñalawma hanki o toon to galle lamorgo to e tawtorede jagorɗo kalfinaɗo ko fate cellala ɓalli ne wondi kadi gardiɗo e cabinet taw kadi ko en wonde directeur cabinet taw kadi ko hoorejo leydi Mauritanie wonde yaadiɓe yonɓe no fewi gam yurnitade yoga
yogay tobbe holko saabi bedo hen safrobe natani hofgo juri den tobbe mbawa safrede bele kambe kala be kuccana golle leydi Mauritanie joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witende tawari holliti wonande gollotoɗo goto e cetal bitengal sini ko fate banggue halfinaɓe ɗowde e sumgoji leydi ndi toon to Ayoune ne tawe hawdil oriental tone kadi on ittama e poste mum caggal noon tumede wonande waɗi guyka binditagol winditi yoga yimɓe tene kadi tawɓe ngala kayitaji moƴƴi no fewi taw kadi wulliti ko landa mbite ko FN2U ko ɓen tigui kolli ɗum on ittama e joɗorde muɗum joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witen le kalamɓe kolliti wonande taw kadi ko ongo mo Émirats en iwi tonto Émirats Arabes Unis iwi toon e gardugol biteɗo Zayed El Ata on ɗigui ɗowi nde ɗon fedde wo dañi yetta to leydi Mauritanie ñande sappo e ɗiɗi ɗo hen lewru o joddima e gardiɗo cetal bitengal CNC ngal leydi Mauritanie biteɗo Ahmed Eba kamenen ɓe joɗodima tene kadi ala ko addiɓe toon so wona yurnitade cellal ɓalli Mauritanie naɓe tugganma sappo e ɗiɗi ha sappo e joyi ndiɗo hen lewru ndu gonden ñande altine ɓennuɗo ko nden tigui ɓe gayni golle mabɓe ko fate banggue cardiologique kala ko fate banggue ɓerɗe jaabeɗo ko ɗum tigui wonno ko mbaɗata toon ko wiyete pistage moni kala ƴeewe jaaben mum kame ɓerɗe mum kame noon ɓe kolliti wonduɓe jaabeɗe yogay ɓerɗe kay maɓe jogo safaruji mumen ha timma beele moni kala wawa sellude e nder leydi Mauritanie sen gewi toon to leydi Mauritanie paren ko toon to leydi Mali madame Mansa Dagnoko kam tigi woni gardiɗo la cour constitutionnelle leydi Mali ñalawma hanke onon ɓe jooɗima ɓe kolliti e hitande hikka nde woni tan oɗo saaha mo gonen ɓe ƴetti kene foto wonde ujunnaje 350 suka beele kadi mbawa jeeyede e limoɓe caggal koye sumgoji leydi Mali fayi caggal noon koye sumgoji leydi Mali fayi maɓe ƴettu ujunnaje 350 suka beele mbawa limde taw kadi ko limgol cembolingol taw kadi ko nunɗugol taw kadi ko jawgol ene teska noon so tawi sumgoji ne mbaɗano nder leydi Mali ɓuuri wawde ƴettede ko ujunnaje 2 ha ujunere neɗɗo hikka noon ɓe jeehi ha ujunnaje 350 o holliti saabi ɗum ko beele nden kay kisal ene wona e ɗiɗo hen sumgoji caggal noon yimɓe hewɓe tumɓe ma kulhuli mbaɗe hen no fewi ko ɗum saabi ɓe cuuɓi ɓeɗo hen sukaɓe tene kadi sukaɓe ƴetteteɗe ɓe kala goto hen kala ma daña bac muɗum waɗa duuɓi 2 toon to duɗal jaabi ha tirti ko ɓen potata ƴettede e nder limgol ko fate banggue ɗereji sumgoji leydi Mali joni toon to leydi Mali keddotoɗen ma en jaaha toon to falde mofti ñande altine ɓennuɗo henno ko wuyɓe kay gaare motoji joyi jane wuuro witego Yangasaju ko toon tigui ɓe jani Yangasaju noon ne tawe e nder nokku biteɗo Mandoro ene tawe nokku biteɗo Mandoro ko toon tigui ɓe jani wuuro witego Yangasaju ɓe gaari mum noon ko sanga jamma adunoɓe ko yidde wujjude gueloɗi wuuro ngo hawre noon finoɓe ngoɗon wuuro ne joguiti armeji ɓe pellodiri kene foto wonde waktuji 2 no fewi ha ganduɗa kene foto wonde sappo e goo neɗɗo wasi en fittande muɗum kene foto wonde yimɓe nayo gañima hen gañanɗe musɗe no fewi taw kadi yaltinduma ko pinowo e wuuro witego Yangasaju biyeteɗo Dalhaddu Angiba on holliti ɗuma o yaltin ɗum kadi e jayde witende Mali Actu joni toon to leydi Mali keddotoɗen ma en jaaha toon to Kidala la ministre mo loni holliti taw kadi ko dadiɓe loni dokkiri toon kene foto wonde sappo e tati piccala 5 million jafoɗon taw ko koppareje franc CFA taw kadi ɓe dokkiri ko toon to Kidala ndaw noon ɗen koppareje paati koye ɓesguji leydi ndi gam sembolinde yoga e nokkuji ko fate banggue fina tawa beele dilloɓe gueɗe fina tawa mbawa ruttitade e golle mumen joni toon to leydi Mali keddoɗen toon to Ségou laafambulawo goto wasi toon fittande mum kan laafambulawo noon jeeya ko toon to Burkina Faso jeegomo e mabɓe gañima gañande musɗe no fewi hen tato e mabɓe ne tawi hakkude wurɓe e mayɓe ɓen tata noon nawama toon to Dakar gam safroyade toon beele daña afiya toon to Ségou ko toon tigui ɓe mbaɗi accident mabɓe nokku biteɗo Markala ne tawe e lawol
Segu faade toon to Jabali walla mbiyen Jabala ko toon ɓe mbaɗi oɗon accident nder la mabɓe yaɓi toon pettoje ko goto e mabɓe wasi fittandu muɗum taw kadi yalti ɗum ko jagorɗo kalfinaɗo koniyankagal mo leydi Burkina Faso ɗum feeñi e jayde Mali acti ha joni toon to leydi Mali keddotoɗena jagorɗo kalfinaɗo ko fate taridi jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue taridi taw kadi ko biteɗo Aïda Mbodj biteɗo Aïda Mbodj Keita Mbodj Keita o holliti e nokku biteɗo Kangaba kame Joliba Kangaba ko maayo kame mayel Joliba ha fenma mayel Niger dewgel nder Bamako e hoore mum o joɗodima yogay halfinaɓe ɗeɗo hen diƴƴe kamɓe kala ɓe jewtidi oɗo saaha yidde mabɓe ko yo maayo ngo sembolini nden kamum kame kisal muɗum caggal on teskede wonande yimɓe hewɓe ene mbaɗa e maayo he ko aada yarani tene kadi sa limi kala temedere capanɗe jeeɗiɗo wuuri koye ɗeɗo hen maaje ko fate banggue kanŋeji o guirde mum ne jaahay ngoɗo maayo bonna ndiyam ɗam ko wona ɗum ko tentoɓe comci e goboɓe ɓenne kadi dufata koye ngoɗo hen maayo bonna maayo ngo wara liɗiɗi haɗa yimɓeɓe wurde e maayo he no jiɗiri ni kamɓe ɗon oɗo saaha mo gone ɓe ƴetti peeje peccorɗe gam rende ɗeɗo hen maaje beele yimɓeɓe daña jaam kame afiya kala ha joni toon to leydi Mali keddotoɗen ma en kaale commissariat ma en kaal toon to leydi Mali taw kadi ko daraniɓe haqqe innamade taw kadi ko nokku biteɗo toon to leydi Mali ma en kaal toon to falde mofti taw kadi ko ɓeɗo hen halfinaɓe ko fate banggue nden kay kisal wiyeteɓe LONU Nations Unies taw kadi ko bureau mabɓe ɓe jeehi toon to falde mofti ɓe binditima e nder ndeɗo hen hitande toon to mofti hakkude dogo kame fulɓe en kareli baɗɗi toon ɗi ɓe limi kene foronde temedde ɗiɗo e capanɗe jeetato e jeenayyi neɗɗo woni ko mbasi pittali men guila ndeɗo hen hitande dari ha yettiɗo ɗo yetti kene foronde capanɗe jeeɗiɗi e kala temedere ɗin galleji goni duppaɗi bonna toon taw kadi hen galleji capanɗe nayyi e jeenayyi duppa koye lewru me e maydu e nder ɗiɗo hen dumunnaji sen giwi toon to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Gambie to leydi Gambie Adama Barrow ne jokki jillu mum ha oɗo saaha mo gonɗen e nder leydi ndi ma en ketto hen musidɗo men koddanene Abouba ko noon tigi mbiyen hoorejo leydi men ndi président Adama Barrow mo jokki jillu makko no fotiri ɗo e nder leydi ndi ene wayno noon caggal nde o yettuno toon to jokadu de no wayno ɓesgu jokadu naɓe fof jalti gam jaɓɓade mo ɓe kolliri noon kamɓe de hoorejo leydi ndi ɓe cuuɓi ɗum ko duuɓi 5 wona duuɓi 3 ene wayno noon kamɓe kanko hoorejo leydi ndi e délégation makko noon eɓe gonno to wiite Dasilami e diwan mo ganduɗa ko jokadu ene wayno ɓe kolliri caɗele mabɓe kamɓe ɓesgu jokadu naɓe de ha tengti e biteɗo Masane Sonko kanko tan de o haali caɗele mabɓe o yiiɗi ko hoorejo leydi ndi yo artir to guerte yeytono ɗon ene wonde diwan mabɓe o saabu ɗum ene joguiniɓe fayida no feewi oɗo rewɓe ɓene kolliri tan de jiiɗi oɗo waktu ko awdi ene wonde engrais ne mbawata hebde ɗum gam tan mo wawde tan parande ndungu wuno hanirta ni hen kono kadi ɓe kolliri tigui ɗi kamɓe hoorejo leydi ndi ɓe cuuɓi ɗum ko duuɓi 5 wona duuɓi 3 biteɗo Lamine Mas kanko no holliri tan de ɓe jiiɗi tan ko ndenka e kisal nde wawata tabbidde ɗo e nder leydi ndi kanko Lamine Diba kanko woni jaborgal kalfinagal ndema e jawdi ndi o holliri tan de oɗo waktu awdi ndi e engrais o fof yettima e juuɗe mabɓe tene kadi maɓe jettin kala poɗɗo hebde e nder leydi ndi no fotiri hoorejo leydi ndi ne ƴetti konngol kanko tan de o wi sa yi waylo waɗi e laamu makko ngu e ndeɗo balɗe walla ndeɗo yontere yawtude kanko de o ƴeewani leñol o ƴeewani e landa o ƴeewi tan kala mo ganduɗa ene yiiɗi nawrude leydi ndi yeeso ɓe mbawa waddude junggo e fandu ɓe nawra ɗum leydi ndi yeeso o wi ko wiite Barrow Youth ko mouvement woni tan mouvement gonɗo caggal landa makko de o wi ene wayno ɓen e kala lewru eɓe maha jumaji e jamaji eɓe gasa boyli e ko nandi hen koddanen Abouba gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ɗo e Serekunda koddanene Abouba sen giwi toon to Serekunda e nder leydi Gambie paɗen ko toon to Guinée Conakry toon to Labe taw kadi ko radio espace Fouta mo Labe ɓe kolliti wonande taw ko ardiɓe yogay leeɗe e nder Labe e hoore mum kolliti ha tente gadi legal bitegal Dougra ɓe kolliti wonande sukaɓe yonɓe no fewi e nder wuuro Labe ene kewi simmade huuɗo bon koko tene ko ɗum dartoyi tene kadi ko ɗum jeeyata tene kadi sukaɓe yonɓe no fewi e kulinoma ma
nduppu kayma nduppu galle taw kadi ko gardiɗe legal dugura ko ɗon tigi wonodi dadiɓe nde ngari subaka law mbawi hirɓude kene forwonde sappo e jeetato sukaɓe en kala ene tawe e juuɗe dadiɓe oɗo saaha mo gonɗen enen eɗen mbasiyi tan kala suka jeeyowo huɗoɗa e nokkoɗo wawi wonde kala yo feññine beele wawa jagguede guila addani musiba e nder rendoji meɗen tanto leydi Côte d'Ivoire legal bitegal Adjemé toonne kadi ko gorko goto hirsa toon subaka hanke o walla tan mbiyen subaka hanke o caggal nde fiya laaɓi e goddol taw kadi koye jeere witende gros ko ɗon tigui o fiya kikiɗe kirɗo no fewi yani makko noon ko fedde bandiji tumi nde ɓe jinno heftude halis makko sawi ko ɗon tigui ɓe pindire makko haaɓe piimo laaɓi e goddol nde o yende noon ɓe guittani kin laaɓi ko ɗon tigui ɓe mbaɗe ladde nde dadiɓe hettuɓe on fannu gaari tawi tigui ko rutima e joomi kanko suko o noon anda kata holto jeeya o yarata koye duuɓi capanɗe tati ha joni toon to Côte d'Ivoire keddoɗen lawol o foye boigné faade toon to la bowal laaɗi diwoje ngal leydi ndi kamɓene oɗo saaha mo gonɗen yidde mabɓe ko rende nden kay kisal wonande dogoɓe toon ganduɗa werlaji kewɗi ne doga toon kono dograta seesa oɗo saaha noon kala werla mone doga toon e nder temedere kala ko capanɗe jeegom tan wawata dogde beele kadi accident ji ene gusto e nder leydi ndi ha tente ngol ɗon lawol sen wi toon to Côte d'Ivoire paɗen ko toon to Sierra Leone firta won jafuɗon dañi hanki ko fate banggue seppoji sa bi ɗum noon ko ɓeydugol ko fate banggue ndelama kuɓama guilamada bio laami leydi ndi e nder lewru avril ndeɗo hen hitande seppoji mbaɗano seppoji mbaɗi noon ko ñalawma hanki o caggal noon wonande kay cour constitutionnel koko hanno ko fate banggue seppoji e nder leydi ndi kala gasino ɗin seppoji noon oɗo saaha ne tawe e juuɗe dadiɓe ɓe toon to Nigéria paɗena toɓo mango jippima hakkude Nigéria kamme Niger ha ganduɗa kene foto wonde guure joyyi jeehi jaadi ndiyam ha laaɓi kene foto wonde capanɗe nayyi e jeenayyi neɗɗo ɗum tigui woni ko yooli hen maayi yiitama ɓe jiitako ɓe ko nogas e nayyi neɗɗo ɓen haɗo ɗo gonɗen ciwa taw o yiitede ɗum ne waɗi ko keerol hakkude leydi Nigéria kamne Niger kene foto wonde guure joyyi ko ɗen tigui jeehi yoga e mabɓe no jeehi mooliyade wuuro wiyetengo Djibiya yoga hen ko toon mooli taw kadi ko finoɓe e wuuro wiyetengo Waziri en wonde wuro wiyetengo Katana ɗeɗo guure kay wonde wuro wiyetengo Madaroufa en wonde kadi wuro wiyetengo Katumi ɗeɗo guure kala jeehi jaadi ndiyam ha laaɓi ha wiccera kene fota wonde ujunnaje ɗiɗo neɗɗo dogi toon to Niger keerol hakkude Niger e Nigéria payi toon to Djibiya ngam moya toon kene fota wonde nogas e jeeɗiɗo neɗɗo noon e le cuuɗi cafriɗi oɗo saaha enen goni e tana musɗo no fewi sen wi toon to Nigéria paɗen ko toon to leydi Gabon ñalawma hankoɓe jurtima ko fate banggue yoɓeteɓe taw ko gollotoɓe laamu leydi ndi e yogay mabɓe oɗo saaha mo gonɗen dokkama ko fate banggue bonde keesa woni noon kala mon yooɓe e banque mum alay saago heeɓa ɗerwol ene fota yoɓede caggal ene teska e nder leydi ndi e seeɗineji kewɗine jooɓe taw gona gollotoɓe saabi ɗum noon jiya tan neɗɗo koɗo o halfina o adda miñi ko adda mawni ko adda bamako taw kadi ko mayɓe ko ɓooyi o winda ɗumen kala lewru mayde omo heeɓa joɓƴere men omo ñaama ɗum noon laamu ngu yiiɗi ittude oɗo saaha mo gonɗen kala kadi joɓetenoɗo temedere e teme jafuɗon kala joɓetenoɗo temedere e capanɗe tati ujunere ma uste jebdi muɗum ɗum noon ma ande ñalawma hande o so tawi kay ma uste walla ustetake ɓiɓɓe gabonaɓe kala nana jappi noppi e laamu nguɗo hen ali bongo o ndimba toon to leydi Cameroun landaji jeeɗiɗi andari jogorɓe ƴammoyde lefol laamu ñande jeeɗiɗi lewru octobre ndeɗo hen hitande Paul Biya ne tawe hen jarowo e duuɓi capanɗe jeetati e joyya laamiɗo leydi ndi guila hitande laamiɗo leydi ndi kene fota wonde joni duuɓi capanɗe tati e joyya e teni kadi holliti ma jeeye e ƴammoɓe lefol laamu e nder leydi Cameroun ko wala ɗum kono landaji jeegoma e tawiteɗe e nder leydi Cameroun koliti nana caggal Paul Biya toon to leydi Maroc paɗen leydi Maroc Algérie Tunisie siifi sifande e wonande e gardugol Mohamed Akber Mohamed Arkaba taw kadi ko gardiɗo wonande gollorgal Tunisie Gaza ko on tigui ɗaɓɓiti ballal leydi Maroc kami leydi Algérie oɗo saaha mo gonɗen e kuɓamne manki e nder leydi Algérie ɓe ciifani wonande leydi wona ɓe ciifodiri wonande ɓe ciifani leydi Égypte maɓe balli ɗum kene fota wonde temedde tati mégawatt beele kadi wawa dañde kuɓam timmuɗam e nder leydi muɗum toon to Zambie haɗama nadde toon jimowo biteɗo Kofi Olombier on tigui haɗa nadde toon caggal teskede wonande mo heewi fitinaji so tawi ara e leydi omo wonda e ammoɓe makko tene kadi ko wona ɗum ko o wona neɗɗo pewɗo no fewi toon to Comore ne ko ila tonne kadi ñande capanɗe
capanɗe tati nduɗo hen lewru ma mbat ko fate banggue référendum wiide eyi walla ala so tawi lamɗo mabɓe o mandat muɗum gasi ñande capanɗe tati betene foti ƴamtude mandat goɗɗo walla fotani ƴamtude mandat goɗɗo lamɗo mo Comore biteɗo Azili Assoumani ko ɗum woni inde makko Azini Assoumani ko ɗum woni inde makko jafoɗon ɗum woni inde makko ñande capanɗe tati nduɗo hen lewru ko nden tigi mbiyata eyi walla ala siftindo noon Comore ko capanɗe jeenayyi e jeenayyi kala temedere ko julɗo ko neɗɗo goto woni mo wona julɗo e kala temedere gonno kamɓe kala noon soɓe ndendi koɓe suniten taw kadi ko lamɗo jaltuɗo biyeteɗo Ahmed Abdallah on tan woni tumaɗo Ahmed Abdallah Sambi on goto woni tumaɗo ene ɓuuri ɓattade Iran taw kadi koye witeɓe chiɗena oɗon ketto kaburuji mon jolam jaɓe sawto o Ghali Abouba kabroji menan jolam jaberi sawti wala Ghali Abouba yemena siri Turki e ha ton to Thaïlande kame Espagne Ghali Abouba bisimilla maɗa jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydou Sarr kabruji men jolam jaberi koto leydi Yemen puɗotoɗen to leydi Yemen mbiyen alarba hande o ko bombo goto yani e nder jeere taw ko jeere tawtede e nder leydi Yemen to banggue worgo ɓaɗɗe funnague leydi ndi e nder ngoɗo wuuro wiyetego taes noon en tawi tigui taw woɗɗani kaggulaɗe ngoɗo maayo wiyetego mer rouge ko famdi foof yimɓe tata mbasi hen pittalu men yimɓe jeenayo kadi mbarni hen darmande musɗo no fewi ko mbeɗo safroɓe wiyeteɓe médecin sans frontiére kamɓe ɓayyini kabaru o ha e oɗo saaha noon anda ko tigui wol weddide on bombo e nden jeere holko saabi kadi bombo wone wedde en koto leydi Syrie paɗen Syrie noon kalen e oɗo région biteɗo Dera ko région taw kadi oɗo saaha foof wonno ko juuɗe rebelle en e pelle cedditiɗe tawateɗe e nder leydi Syrie e oɗo saaha en mbawi wiide Dera arti ha laaɓi e juuɗe koniyankoɓe Bachar al-Assad mbiyen noon e kala saaha noon teska tigui e nder Dera nokkuji kewɗi tawa kadi ko nokkuji woni des proche taw woni koye juuɗe ɓeɗo rebelle en e jamma bedɗo noon mbiyen goto e ɗin poche uji woni ɗin nokkuji koniyankoɓe Bachar al-Assad e ballal koniyankoɓe leydi Russie e werla avion ngaji mumen ɓe joori toon tottode kewɗe no fewi ko famde fo sappo yo neɗɗo wasi hen fittani mum taw ko jamburu woni civil en to leydi Thaïlande paɗen to Thaïlande noon mbiyen ko sappo ɗiɗi cukalel taw ko yanno e wonde entraîneur mumen taw kadi ko fettannoɓe fuu koyngel wiyeteɗo équipe walla mbiyen kippu biteɗo le single sauvage ko kamɓe tigui janno e nder grotte woni gaska lebbi no fewi ɓe mbaɗin toon noon fadde balle sappo e jeetati caggal ɗum noon balle tati woni tigui koɓe jaltina e nder ɗen gasɗe guila ɓe jalti noon fodde yontere hande ɓe tawtino koye nder cuuɗi cafriɗi kamɓe foof noon ɓe kolkisama ɓalli ɗi kolkisama kala rafi koye tumanoɗo nana e mabɓe walla payanoɗo e hulnoɗo e mabɓe ɓe caframa haaɓe celli e oɗo saaha joni noon ñalawma hande subaka hande ɓe jalti hôpital o ha laaɓi kamɓe foof noon ɓe jollinama e bus ɓe jeehi wadde ko wiyete conférence de presse woni tigui joddade e jaydi yankoɓe conférence de presse o noon waɗi tigui ko sanga 11 heures waktu meɗen e ngan sanga kamɓe ɗum woni e 18 heures woni 6 heures jamma koto leydi Turquie paɗen to leydi Turquie noon kalinen en alarba hande o ko hande tigui ɓamtata ñawore passeur goto Amérique naati cokade guila 2016 e nder leydi Turquie ko ñalawma hande o ñawore makko ɓamtata koto leydi Espagne cakkittoɗen mbiyene teska noon e nder leyɗele o hoɓe hitande hikka nde ɓeɗo ɗemniyankoɓe taw ko ɗemniyankoɓe suuɗani ene usti no fewi e 2018 o kono noon teska tigui e nder Europe fof ene usti no fewi so wona e nder leydi Espagne e nder leydi Espagne noon eɓe ɓeydi no fewi saabu ko tuddanma ko 2018 dari joni fadde lebbi jeegom ɗiɗo lebbi jeegom ɓennuɗi mbiyen sappo jeetati ujunere neɗɗo taw ko ɗemniyanke suudere woni clandestin e naati nder leydi Espagne e nder ɓen sappo jeetati ujunere hen ujunnaje sappo koye lewru juin mayni ndu tan woturu ɓe naati e nder Espagne ɗum noon ene tenkini ene holliri tigui wonde ko naati hitande hikka nder leydi Espagne e oɗo saaha joni ene wona tigui cowe tati ko nannoɓe woni clandestin en nannoɓe e nder leydi Espagne hitande ɓenninde en Seydi Sa ko ɗum ɗo wonno ko tumuɗen kabaruji men en jolam jaɓeri gasi ha laaɓi yo Allah hokken widde jaam. Ghali Abouba konngol meɗen mbaynigo hande mbiɗen dewgal jogui ɗum ko gonga gurdene gonga debbo yo woni gonga gorko yo woni gonga jodduɗen kalden gonga piɓodiren e gonga halis jogota ko dewgal basal tagata wasde moƴƴude dewgal
moƴƴinte dewgal ko gonga bonnata dewgal ko fenande gorko iway fenande debbo iway fenande ɓe nguuroy gonga ɓe guurda ɓe maayde gonga ɓe dalde ɓesgu mabɓe gonga yo Allah rokken wonde gongi yankoɓe ya barke Allah nelaɗo muɗuma jolam jaɓeri ko haali Abouba to leydi Gambi kodnene Abouba ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoulaye Sall kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena